Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe Awa Pindi TV bisimilla moon e robindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka alarba hannde ko wiɗon toon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jittake e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗo mburo sawo hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof ɗum noon subaka fof bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Nia almudo Amadou Moussa bisimilla ma ko noon tigui mbani mba Aissata Ndiaye en calmini kala heeɓiyankoɓe Pindi TV tewateɓe nder e bowal leydi kala no mbiruɗa ni aadi bili haadi salade aadi ɓuuri firtude aadi no ceerno hewno wiide en calmini kamɓe kala en gari huɓtidinde oɗon aadi mo mbaduɗen e mabɓe kala e subaka addandeɓe kelde gadane jeydeji leydi Sénégal ko ɓuri tentude hannde ko noon tigui jeydeji leydi Sénégal ne wayno kanji kala ɗi jullimo to Ndengler ɗo ganduɗa kayya ala haali duko leyɗele hakkude nguɗon ɓesgu wolude tigui Babacar Ngom kan haala ene ɓuuri artude e nder jeydeji leydi Sénégal Aissata Ndiaye subaka jeyde l'observateur udditidama l'observateur ari koye hel mum tataɓo e natalla hoore leydi Macky Sall ene wayno noon ɗen caɗele tawateɗe nder Benno Bokk Yakar caggal kayande on Abdoulaye Wilane ganduɗa kay ko porte parole landa parti socialiste suuti kongi faade hoorejo leydi ene wayno ko ɗi kongi woni ɗiɓe gattiri kamɓe jeynekoɓe l'observateur kan haalin tawi nder helle mabɓe tataɓo kongi ɗi ganduɗa Abdoulaye Wilane ko hewɓe cuusano haalde dow ko kan tigui haala woni ka yaltini ko losko yañgo woni ko jeynekoɓe l'observateur mbaɗi kaɗon haala caggal ɗum ɓe garti ala haali ganduɗa ko on suka gorko to Tambacounda caggal nde wujuno moto o fawa junggo Dumba nde yalti kay dumbirdu ene wayno Aissata Ndiaye ngel cukalel gorilel ngel duuɓi sappo e tati watti o ko gueɗe kantoreɗe walla mbiyen wari violé ko cukalel dewel ngel duuɓi joyya joni kay ne wayno o natti e nder dumbirdu ko wona ɗum ko kayya e nder hello mabɓe jeegomo e jeeɗiɗen tawe kayya natal on gorko Ablaye Jonno mo ganduɗa ko gorko o mo jeyde leydi Sénégal keftine oɗo saaha ko gorko dariɗo darde tinde alhaali kan duga leyɗele to Ndengler gardiɗo kay nguɗon ɓesgu holliɗɗo ganduɗa kay yatirta caggal e nde ɗon haare natal makko tawete hen ɓe mbi ko Ndengler une bataille sans fin caggal kay ganduɗa kay ko jaggodirde oɗon population walla mbiyen jaggodirde ɓeɗon yimɓe ganduɗa ko Babacar Ngom ha joni noon ko préfet mo Mbour ganduɗa kay ko wutti ganduɗa ko fin gam kaya jam dañe e to Ndengler kan haalani tawi nder jeyde l'observateur caggal l'observateur ko jeyde quotidien jeyde le quotidien ari koye kaɗon haala ɓe mbi ko risque d'affrontement entre Ndengler e Djilakh ene wayno noon caggal nde ganduɗa kay ko ɓesgu Ndengler huttodirde Babacar Ngom oɗon garmi gara foof de ko alhaali ɗeɗon leyɗele ene wayno noon joni caɗele ɗe Aissata Ndiaye jogoto wonde ko hakkude Ndengler e ɓen ɓe ganduɗa ko wuuro wongo koddi hoddiɓe mabɓe wiyeteɓe kay Djilakh caggal kay ɓen jaggande Babacar Ngom champ de mine ɓe mbi ko Babacar Ngom soutenu par les populations de Djilakh noon jaggani ko ganduɗa ko oɗon biteɗo Babacar Ngom hay so tawi ganduɗa ko préfet o dartini gueɗeɗe kala e nder oɗon ɗiɗon nokkuji ene wayno préfet mo Mbour o dartini kay ɗeɗon golle gollordu sédiment e ɗiɗon nokkuji ɗi ganduɗa kayya ko Ndengler ina woyto ɗum ha joni ko kan haalti woni tawateke e nder jeyde le quotidien jeyde Vox Populi ɓe wi ko Ndengler le préfet de Mbour suspend tout on préfet mo Mbour noon mortal tina dartini gueɗɗe kala ganduɗa kayya gam jamma dañe to Ndengler caggal kayya haala ka nattude wonde hakkude Ndengler tan e Babacar Ngom kono wonti hakkude Ndengler e Djilakh ɓen ɓe ganduɗa jaggini tigui on biteɗo Babacar Ngom ɗiɗon hallaji noon tawete hen des conflits entre villageois et la sédiment nduɗon golor noon woni ko tawete toon ha joni kono Ndengler ɓe koletiya ɓe parata ha ganduɗa ko toɓa walla mbiyata ha kene tardina ganduɗa ko ɗeɗon golle mabɓe ɗiɗon nokkuji kono kayya ko guila joni ɓe kaɓato beela ke haaɓe keɓa ɗiɗon nokkuji mabɓe saabu e nder ndeɗo jayde kamɓe ɓesgu Ndengler ɓe kolliti wonde rawane ɓe tardi tigui ganduɗa kay ko fuɗɗade ɗo no ndungu mabɓe kono kayya ɗeɗon caɗele rawane gartata e mabɓe hikka ɗum woni ko tawete nder jande Vox Populi jeyde enquête ko dawri jeyde enquête ari koye oɗon fannu cellal e hollide tigui ganduɗa ko fannu cellal ɗo e nder leydi Sénégal ine tigui foti rewnede ganduɗa koye site uji internet ɓe mbi ko site d'info en santé taw ko WhatsApp e Facebook kono kayya e darnude podcast taw ganduɗa kayya kala bawɗo suklude ganduɗa ko safaro
walla kala bawɗo sohlurde ganduɗa kay ko safridu taw kene wawi waɗ ɗum joindre par Facebook walla par WhatsApp allo docteur ma sage-femme mon bien-être e ɗeɗon gueɗe taw kay ko site uji ɗi ganduɗa kay ko sa tappi ɗum aɗa wawi huccide médecin o kalna ɗum ko Moussa ma Diabo ma tigui ganduɗa kay mbaɗon communiqué hakkude moon ɗum woni ko tawete nder ndeɗo jani ɓe mbi ko la santé au virtuel ɗum woni ko taweteɗo kono kay ɓe ha joni ɓe goppani ɗeɗon caɗele ndengler caggal ɓe mbi ko détention communautaire hakkude tagui ganduɗa ko ɓen ɓesgu ndengler e Babacar Ngom kono kay e autoji ɓeɗon ganduɗa ko gendarme aɓe taweteɗe ɗiɗo nokkuɗi ko kaɓe fodde yo nden ɗiɗo nokkuɗi woni ko tawete hen alhaali ganduɗa ko sankare ɓeɗon almuɓe ɗiɗo to Touba ene tawi nder hello mabɓe jeegomo ko losko tigui yañgo woni ko uddita gam kay ande holko saabi ganduɗa ko ɗiɗon pitale ɗiɗi kono noon mbasmu kon jalti aduna ene tawi nder hello mabɓe jeegomo kamɓe jeynenkoɓe enquête jayde le soleil jayde le soleil ya loski koye alhaali ɓen witeɓe mbindana tawateɓe nder galle taw kay ko liggotoɓe kono kay ɓe kokkaka foddeji mumen kono kay ko witeɓe waɗeteɓe jamme ñalawma suba e kiyiɗe ɓe ganduɗa kay ala tigui hurma walla mbiyana ala respect tigui mo kokka e golle mumen ko surexploitation e gueɗe baɗe noon ene wayi noon ko prestation de travail ko jagor mo ganduɗa travail walla mbiyana ko inspecteur du travail Amara Diop suuti konñi beele kay gueɗɗe ma ndewne rawlo kamɓe ɓeɗon witeɓe bindaneɓe e nder galleji ɓeɓe kokke foddeji mabɓe ɗo hanniti ni ene wayi noon ɓe garti alhaali mo ganduɗa kay ko on auditeur uji ɓe ganduɗa kay waɗama recommandé taw kay ko fichier électoral o tigui kamɓe goni rewintoɓe e yadude natal jagorɗo gueɗe nder leydi Ali Ngouille Ndiaye ɗum tigui woni ko tawete nder nde ɗon jeyde ene wayno noon ɗo e nder leydi Sénégal haaɓe nan doga gam kay fawde juuɗe ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko waɗoɓe exploité walla mbiyen Aissata Ndiaye soppoɓe leɗɗe jamme ñalawma subaka kikiɗe to Casamance ene wayno noon ko milliard uji kewɗi koppereji woni ko laamu leydi Sénégal itti gam kay hadde ɓeɗon soppuri kono kay hokkude yimɓe yo nden ndeɗon ladde Sénégal préservation de la biodiversité kono kay de la forestation de ganduɗa ko de forestation leydi Casamance ɗum tigui woni ko tawte goɗon hello sappo e tato jayde le soleil jayde libération rewi hen libération loski koye alhaali ɗeɗon koppereje kewɗe ɗe ganduɗa kay ko laamu leydi Mali walla mbiyana ko militaire leydi Mali ko contrat ji mumen tigui waɗa signé taw kay ko wonno koye laamu Ibrahima Boubacar Keita ɗeɗon koppereje kewɗe kono kay ko losko argo ha ɗo e Dakar ko 669 millions 269 mille francs CFA woni ko walla mbiyana woni ko jeynenkoɓe libération loski oɗon alhaali oɗon haalis holno yettiri tigui e oɗon compte Diamond banque mo ganduɗa kay ko goto ɓesgu leydi Mali ko ɗanni hen kamɓe goto biteɗo Harouna Thiam ɗen koppereji koye jungo mum rewi kono oɗon compte tigui e ɗoɗon virement ji tigui ganduɗa koye waɗade société biteɗo Paremoun groupe mo ganduɗa ko société sud africain tawateɗo tigui toon ganduɗa koye ko contrat ji kewɗi dewnade ɗon juuɗe ko losko yango kono holto ɗeɗon koppereji dewna e ɗiɗon contrat ji holko saabi ɗum Aissata Ndiaye e Allah mabɓe jeetabo kamɓe jeynen koɓe libération ɓe garti ha joni oɗon homologation mo ganduɗa tigui non homologation mo ganduɗa hokkani leydi Sénégal fartagui fettuɗo pottiti mum éliminatoire CAN 2022 jafoɗon coupe du monde 2022 to Qatar ɓe mbi ko Matar Ba Augustin Senghor on scandale honteux ene wayno ni hakkude jagorɗo kala finaɗo coftal ɓalli on gardiɗo fédération sénégalaise de football foof de ko juuɗe mumen saabu ɗeɗon koppereje jaltinnoma ndewna e juuɗe mabɓe gam kay ya leydi Sénégal daña tigui fartagui fettuɗo pottite mum jayde las squad las ari tigui koye oɗon inauguration mballa mbiyano udditala oɗon autopont guinneɗaɗo lobbat faala mo ganduɗa tawete ko to buntu Pikine ene wayno ngal udditala waɗi hanke yesso jagorɗo Mansour Faye ko koppereje kewɗe guitta tigui mbaɗa hen ene wayno noon ɗiɗon golle ndewino wiyana ndewino hannit ni lawol ene wayno ɓe jetti oɗon ɓe ganduɗa ko groupe wiyete ko Azeroute ɓen tigui tamminoɓe ɗeɗon golle kono kay lebbi sappo e jeetati ɗi ganduɗa kay ɗeɗon golle ndewinama kono kay ko yawde ɓe mbi ko la banlieue désenclavé en fast track ene wayno noon oɗon autopont ma won sababu ganduɗa kay ko jiɗɗo yaade kala e banlieue kono kay e nder Pikine kala wasa tigui jogade probléme embouteillage e gueɗe baɗe noon ɓe garti ha joni ganduɗa ko Makki e Mariam Faye e jillu mumen walla mbiyana hajju umru mumen to Makkatal Mukarrama ɗum ne tawi nder helle mabɓe naybo kamɓe jeyni koɓe las quotidien jeyde stade uddata damal
stade ari koye ngal potitala cabbangal hande hakkunde ganduɗa ko lemmerengue ele blue hakkunde Chelsea e Real Madrid ngal potitalla demi final retour ko sanga waktuji sappo e jeenayyi ɗi paani haydara yadude natalla ɓiɗo leydi Sénégal najo gardien mo Chelsea Edouard Mendy ne wayno tigui ndeteɗo jayde ene tawe kongi Zinedine Zidane o wi tigui ɓeɗon baroɗe makko walla mbiyen ɓeɗon sukaɓe makko ene paari tigui gam wadde match mantiniɗo potal mantinel kono kaya e hollide Chelsea ganduɗa kay ko wayri tigui hebde défaite e nder oɗon stade mum ɗum woni ko tawete e nder ndeɗon jayde ko amma ɗum ko ɓe garti oɗon défaite mo ganduɗa kaya ko Mahrez jaggi Paris ko ganduɗa kay waɗɗumo ko golle e paydinde ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde ene wayno Paris Saint-Germain yalte oɗon course les citizens nani jooɗi final ene paari hakkude Chelsea e Real Madrid hol tawtoyoɓe toon ɗum ko hande kiki tigui laaɓata holno jogorɗo abbade ganduɗa ko yiya ko les citizens toto final sen jeeyi ɗum ko namdal kono ngal namdal ko hakkude waktuji sappo e jeenayyi wonata konngol gasata ɗum tigui wonno ko tawete e nder kelle e gadane jayneji leydi Sénégal oɗo subaka ala noon tigui Moussa Niang ko ɗum uddi roɓɓindu jayndeli meɗen uddi ten eɓɓore wonde woni banggal politique walla dawrugol no alarba foof ɗum ɗon noon hande eɗen kalatani konnguɗi ganduɗa Abdoulaye Wilane suuti ɗum fani ɗum e mo ganduɗa kanko woni gardiɗo leydi ndi walla e landawo foof hani fayi e gomumoɓe Benno Bokko Yakar ɗum ɗon noon woni konnguɗi ganduɗa o suuti ɗum jayndeli ɗi garti hen hande ko widemo tan ɓe Benno Bokko Yakar ko bonni ɗum ko nane nder mum walla ni koɓe bindi ko so firtama woni gilɗi ɗi nane nder fruiji ɗi walla mbiyen nane nder ñamde nde suuɗi ɗum ɗon noon woni tan ko bonnata Benno Bokko Yakar ko nane nder Benno Bokko Yakar Moussa Niang noon ko ɓuuri hen dañde fayida ko woni ƴewtidama so parti fuɗɗima dañde caɗele walla sikkama nani woni e caɗele saabu événement ji ɓennuɗi ɗo ɗi yete mataw wonko ganduɗa kamɓe ɓe jangguiti ɗum ha saabi hande goto fo dañata ko cuusal darade haalde ko ganduɗa suusano haalde ɗum walla darade koyɗe ganduɗa suusano darade ɗum e duuɓi caggal ɗi te noon kala ko woni hen koko ganduɗa ko kamɓe liggoɗi ɗum kamɓe jiiɗi ɗum gila nden ha joni ko kamɓe jaɓɓi koyde to Abdoulaye Wilane andano ko e darade ina waɗa défendre président hande noon so holli caggal président Moussa Niang hawdi ene hawni no fewi ene wayno noon ko o wi ko Abdoulaye Wilane o wi ko Macky Sall ɗiɗon kongi wiyatno la patrie avant la partie ɗiɗon kongi ganduɗa ko hormaki ɗum n'a pas respecté ses engagements ene wayno noon yimɓe ɓe ganduɗa hay sen jeeyi ko so gowano haalde kewano yiide ne kaala so kaali tan ganduɗa on ko saabi kaali donc nak ko yo oto yimɓe jiiru tan gilli mumen e Macky Sall kono kadi yo ƴewto ko Abdoulaye Wilane haali ko sikki ala ko ngene mbawi musde taw ganduɗa ko gonga woyi noon gonga wawa ganduɗa ko welda 100% vraiment eyyi gonga wawa welde Moussa Niang kono noon wonko ganduɗa yette so neɗɗo ne haala ɗum hande mbeɗa sikki tan ko 12 ans gardiɗo leydi ndi waɗi ɗum e hoore leydi ndi so tawi ko haalno ko wodani ɗin duuɓi sappo e ɗiɗi fof amani wonde e makko e ɗum ɗon ko gonga aɓeni gondi wona gonga aɓeni gondi kono noon ɓe potani yettade ha ɗo ɓe jetti ɗo nde fuɗɗo yiide la partie le patrie avant la partie ɗum ɗon wodani wadde noon koko ganduɗa yette amo jooɗino amo deƴƴi hen so yettima ɗo omo haala mbeɗa sikki tan ko kanko ñiŋete kono noon wona gardiɗo leydi ndi saabu wonɓe ganduɗa ɓooyi haalde ɗum kanko omo jeyano e waɗoɓe défendre hande noon so yeehi ha o darima omo haala ɗiɗo konnguɗi mbeɗa sikki tan mataw wonko suuɗi caggal walla PS wonko kamɓe ko woni koyemoɓe oɗo saaha koɓe kalani saabu wona tan kanko tan haali ko kanko e Ousmane Faye mataw e woɗɓe ɓe ganduɗa jaltani nani fuɗɗi ñingde ko ganduɗa ko kamɓe jiiɗi oɗon ligguey en tout cas moom ko hunde ganduɗa kay ko kulɓini no fewi saabu oɗo saaha ene ganduɗa landa oɗon landa PS hankkadi no natti waɗede reconnaître par ce que kamɓe terɗe mabɓe ɓurɗe kala mawnude ganduɗa kay ko nena takki hoorejo leydi Macky Sall nena keeɗi sarma ko sa holno daritami cikirani koye APR ɓe jeeya hay sen jeeyi donc nak ene wawi taw ko ganduɗa ko yidde dartinde oɗon parti ganduɗa ko PS saabi Abdoulaye Wilane waɗi oɗo sorti hay goto wawa sifade duuɓi ɗiɗon jeenayyi ɗi mbiɗa joni takkade Macky Sall e suusde haalde woni kongi hande donc ene wayno na ganduɗa ko waji ɓe no mbiyata ni o yeehi ha ganduɗa ko ɗo hankkadi natti diram 60 walla mbiyenna
natti hankadi ndi jogade fayidagal ganduɗa kadi o muña ɗeɗon mette nder ɓeɗa makko e sen jeeyi bon ko no wawi siforade kala kongi Abdoulaye Wilane yo yimɓe mbattoen haqqille no fewi noon tigi PS kam ko parti mo ganduɗa ɗo joni so tawi ene darino oɗo saaha woni koye ladde wadde noon koye ɗi konngudi guddeten robinduji e ndeli meɗen ko tottude won aadi saaha goɗɗo so allahu lamdo jaaɓi walla mbiyen janggo so allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Moussa Niang heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat